Ok, ok, voilà, voilà. Salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mo yettoyre mum. Mi hiwroma kala ko wawi, ko wata wontirgol. Haray menen kadi meɗen e jang. Mi lando kadi fo woni sino e jang. Haray hande iɗen mois le 10 juin 2022. Le 10 juin 2022, haray hande kadi en hewti ko émission men Arctique 224, DJ Lamzo. Haray mi hiwro mo kala inde mum e yettore mum. Haray kadi mi salmina e waaliɓe ko hôpital ji ɗi, mi lando si woni hiɓe e jang. Haray kala mo heɓa lekki, Allah hokku mo lekki, kala kadi nawnuɗo yo Allah sellin on tigi. Haray hande menen kadi min hewti ɗo e jang. Mi salmina kala inde mum e yettore mum. Ande hande kadi ko Arctique 224, wolugol fii ko woni feƴƴugol Lagine kon e ko woni feƴƴugol kon ko saare ko wonɗen ɗo. Hiɗo gandi hande ko woni feƴƴugol kon daali, daali hino ɗuuɗi quoi. O wi non hande noon lan, hilan durma seeɗa de, on gina durma seeɗa, faamu rek. Mais moƴƴay quoi. Haray joni ɗa wawi yawgol ndaaren morceau, morceau goɗɗo, arten ko plateau men. Parce que hande vraiment il faut que yewten ko woni feƴƴugol ɗo kon e ko woni feƴƴugol Lagine kon. Parce que hande bumɓe ɓe yi, pawɓe nani, kala andi ko woni feƴƴugol kon ɗo. Parce que ni ni vraiment sa ndaari a tawi, non, non, wolotako. A faami? Ready, ready, may ndaaren clip. A faami, arɗo o, après arten ko plateau men, Arctique 224. Hande noon la, hande noon la yetta ba goy hande, hande billahi la yetta ba. Vraiment hande, hande la yetta ba, moƴƴa, moƴƴa. May ready arten. Ah, voilà, soɓe, soɓe, mo yiɗi ma, mi nafay mo, mo añi ma, a hiɗay mo. A nani, mo añi ma, hiɗa mo, mo nafi ma, hiɗa mo. Parce que no waɗi, mi mo añi lan, mi mo añi lan, min DJ Lamzo, mi mo añi lan, mi hiɗay on tigi. Parce que no waɗi, mi anda ko sabu no waɗa o añi lan. Hiɗuɗo lan on, oɗon, o anna lan, ko añuɗo lan on, anani lan min. O faami, parce que ko no waɗi, mo añi ma hande vraiment oɗon no añi ma. Sa nani hande wona, Sayfo no ardi ɗon labbe non, vraiment ɗum ɗon, hande kala yiɗo ɗon, kala yiɗo e ɗum ɗo e Guinée, no weltani mo. Hay min hoore la weltani mo. Parce que artiste, artiste ko no wonata. Artiste, il faut que créa ko ma, ko anndanɗa hoore ma, ko goɗɗo créali. Créa andar ma, vraiment ko waɗi ko labbe ɗon, vraiment o andi ko, o holli hoore makko, o holli hoore makko ko labbe o jeeya. Ko ɗum woni hollugol hoore mum ko labbe. Parce que sa ko jeeɗa ɗon hiɗu ɗon, no, comme dani sa woni hande ko ndaaro ka men, ko min tama vraiment min kasi mi yaha toon ci lammari moyen. Ko vol mi yarata, walla mi yara métro, walla mi yara ɗum ɗon, kono mais ko faamu ɗon ko moyen o woni na gotum quoi. Faamu ɗon. Haray mi haalna jama on, eɗon andi vraiment ko woni waɗugol ɗo ko ni ni no waɗi grave. Kono ni grave, neɗɗo sa yalti a aari e saare goɗɗo, a andi wona e saare ma wonda, ka étranger, a yiwi Lagine aari ɗo, hiɗa okka jang, hiɗa woni e jang, a landaka carte séjour, a landaka ko yoɓugol comme impôt, demain walla ɗum ɗo fof, hiɗa woni normal. E si hay yimɓe leddi ɓe hino mari problème hoore mum, accu ɗum e problème maɓɓe, ya galle ma, on ma place ma, ya walda. Mais non, non. Woɓɓe kadi ko ƴettu hoore mum, naada hoore mum, ya e nanga e piirgol. Ha ɓe nange. Jooni ɓe yawɓe piirgol o nanga ɗon, ɓe inna ko Guinéen ɓen woni tawa e piiro ngo. Ɗum noon laɓanaka en. Kala ko haaju ma anda wonde ma ala e mum. Ala e mum, woni comme ta woni min DJ Lamzo hande mi yahata mi tawa manifeste ɗa. Min na mi yaha mi nanga mi piira. Non, non. Ala hino ɗon numéro téléphone on, o waɗe 78 116 82 38. 78 116 82 38. Hade kala wawɗo ɓettugol noon, anden conseil. Parce que wonande neɗɗo, sa woni en tant que assortissant guinéen jo, a arti, a iwi Guinée, a ari ko ma inni ko golle ara ɗaɓɓugol hoota. Wona ɗo jeeɗen. Ɓooyi ma juute en hootay. On faami? Ɓooyi ma juute en hootay. Ande noon ko sabu woni ko ɓurta kon ɗo, ko ɓe innduɓe kañum ko ɗo jeeya, ko ɗo jibina, ko ɓen ɓurta addugol ɗo probléme ji ɗo. A faami? Min hande DJ Lamzo lan andi, ko mi Guinéen jo, 100% Guinéen. Si hunde nde waɗi ga, mi andi vraiment hunde no waɗi ga, mi jotto, mi deƴƴino. Haray, salminen ɗon, Jajan Hawa, depuis Malika, ɓe Malika ɓe salminama fota wona seeɗa. Salminen ɗon Ummu Telimile. Telimile goto gaynay. Salminen ɗon ɓe Sengeti ɓen, ɓe Wora ɓen, ɓe Kundara ɓen, ɓe Telimile Kambaya ɗon ha e Coñcan, ha e Firi, ha salminen ɓe fota wona seeɗa. Salminen ɗon Garan Salu. Salu, hande so yi hande la moƴƴini ni, ni orne ni, kanko moƴƴi lan Salu coiffeur, mo jooɗi ɗo e Medina Rue 22. Rue 22, kan kadi ko kanko e kanko ɗon e Yaya. Hande Yaya kanko vraiment e grand patron jo ɗon e Habibou. Salminen fota wona seeɗa. Salminen ɓe Rue 25 ɓen, Ɓe rue 22 ɓen, ɓe rue 13 ɓen fof, sambe ɓe fota fota wona seeɗa. Haray kadi ino nganndi ɗen duwaade kadi artugol e pijugo e pijugo. Haray naate noddon ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Waawa men noddu ko men appel direct, mi waawa yoddugol mo ko woni feƴƴugo ko saare nden e ko woni feƴƴugo ɗo e Lagine. Hiɗo nganndi hannde hannde sa nani Dumbuya ko inni kon ko makko, kan kadi sa alaa kaydi, a natta ko pays makko. Pourtant ko goonga. Ɓeɗo kadi lan tawti ɓe ngon senngo ɗon. Ko honɗum waɗi? An, Guinéenjo, a Guinéenjo, fof nani ka Guinéenjo, na wan, na Sénégalaisejo. Carte ma consulaire ko yaade ko 1500, ko ambassade 1500. Yoɓata heɓa, ya heɓa kaydi. Kono enen, en waɗa, en ƴetta hoore men gomɗin kaydi. Enen eɗen ƴetti kaydi waɗi ko zéro. Ɓay mbuuɗi no woodi. Mbuuɗi lannay. Kaydi ndin woni ɗo, wonda Europe, wonda nokku ko kaydi ndin woni fii fof fii neɗɗo on. Kaydi neɗɗo a njandi, a jibinaama njandi, hay so mawɗo ma ɗaɓɓanaali ma, imma ɗaɓɓana hoore ma. Kono a yiɗi o min, menen, ɓay jooni ko sanni ko mbuuɗi, ɓe ɗaɓɓata kaydi, walla menen sanni ko mi yoɓe police men. Hannde ɗo kala ɓe nangi ɗo ndaaru, ko combien de personnes natta Guinée? He? Sabu on, sabu ɓe alaa kaydi. Ɓen si ɗammata kadi, e kay ɓe susma nattugol. Ɓe nattataama. Parce que ambassade o hino anndi hiɗa ɗo. A faami? Ko ɓe anndi kadi, a ari ko pays maɓɓe kadi, a pays maɓɓe kadi, a respecti. Mais an inna yaw boy town, nga man fii laa juddoo, fii laa yaroo, man dama wuti papier. Walla affaire bi xeex, man dinaa foral kee, foral kee, foral kee. Quelle importance? Yow loo mun, a nani, leggal ko, ko no woni inde Pulaar, leggal ko ɗuuɗe maayo o, nga wondata noora. Ɗum ɗon famata, leggal ko ɓooye maayo o, ko ɓooye maayo, leggal ngal wondata noora. Comme ça veut dire, si yiɗi hara ko ɗo jibinoɗaa, neene ma jeyaa ɗo, baaba ma jeyaa ɗo, maama soro ma jeyaa ɗo, manta soro ma jeyaa ɗo. Si woni to manta soro ma en ko Guinéen ɓe, iwata ka Guinéenjo. Ɓooyi ma juuti, si waɗaama ɗo rak, a hootay. Ndaa to wona Mauritanie ɗo e kamɓe ɗo, ko ɓe kondinoo ɗo piiro ngo. Ko ɓe inni ɓe kañum ko boy Sénégal en, ko ɓen tu warano. Ɓe yaadunooɓe kañum wona gaajeyaa, hotno law. Ɗum ko année 80, 84 ɗum waɗi. Ɓe yaadunooɓe wona ɗo jeyaa. Ɓe yawno ko ambassade maɓɓe, ɓe hoti. Hannde, hannde si mi anndi, mi hannde waɗi pan ɗo, hannde ɗo, min mi hoti ko ambassade amen. Haray men ndaari kadi, morto goɗɗo arte ko plateau men. E ɗon anndi kadi ko woni feƴƴi ko, ko vraiment kala faade humpitagol, a ndaara Jama TV, ɗon anndi tous les samedis, hiɗen émission men Article 224, DJ Lamzo, Jama TV, o waɗe 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray salminen ɗon Maimouna Malika, Maimouna salminen fota fota wona seeɗa, salminen kamɓe Grand Yoff ɓen, fota fota wona seeɗa, salminen ɗon Kadiatou ɗon e Fatima Grand Yoff. Hiɗon anndi ko sati ko no laati ɗo, ko sati ko no laati dey, no laati. Mayen, Régis. Voilà, merci, mi jeejam, mi jomba, haray ko featuring Balak Bari Paykun, e Kim Jo. Ɗon anndi Balak Bari ko mo ni mo Italie, a faami, Kim Jo no Dakar ɗo, mais vraiment petit kan kadi, ko watta ko no foti no labba. Hankere ko menen jodduno, na DJ Lamzo, vraiment, menen ko soutenage woni men ala, walla ko wallitotooɓe woni ala, mais talent on no woodi. Kono si wallitotooɓe ngari tun, par exemple, si moyen on no woodi, marɗo moyen wonde wallitogol tun, talent on no woodi. Petit ko vraiment ko e mari talent. Te kadi, artiɓe on ɓe ɗo, mais vraiment mo kala no duwaade sikkude mum. Annden kadi vraiment, vraiment hay ƴettugol goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ok. Haray si a nodde men, a waaway ƴettugo téléphone on, si a noddi haa paari, ɓuyta télé ma on, télé on ɓuytaɗa, si waawi faamindirgol. Haray yewten ko woni feƴƴugol ga ko ni ni, e ko woni feƴƴugol e fii Guinéenɓe ɓen. Parce que ni ni, ko honno woni, ko woni feƴƴugol e hoore men ko ni ni, no waɗi grave seeɗa quoi. Parce que na grave kay, no waɗi grave moƴƴa. Parce que si a ndaari, wona nande, te ɓuy si ka Guinéen tun wona natteede, wona Guinéen tun wona natteede de. Malien no natteede, Gambien no natteede, Mauritanien no natteede, Guinéen no natteede. Mais non, buy innay kañum ko Guinéen tun wona natteede. E si a ndaari ɓe wona ɓe natteede fof, si a ndaari ɓe, si a ndaarti, a ndaartini, a taway no woodi ko ɓe waɗi. A faami? Mais non kadi, ko ɓuri ko, hay si no woodi ko ɓe waɗi fof, neɗɗo dal heɓu kaydi. Si a ndaari wona on heccitanki rek, min gendarmerie Wokam ɗo, goɗɗo goo nanngaa ɗo, e tawi ɓe yeeyde, ko debbo. O nanngaa, kanko o alaa kaydi, moodi makko o alaa kaydi, ɓiɗɗo makko on alaa kaydi. Hein? Ça fait woni ɓe quatre personnes ɓe fof, gooto maɓɓe alaa kaydi. Ɓe nodda, ɓe noddi ambassade, ambassade moƴƴinan ɓe carte kaydi. Tawi woni 3 jours affaire on alaa hettaaki. Ɓe natti ɓe. A faami? Parce que ko ɗum waɗi, ɗum ɗon kadi ko anga min lawa innugol, ɗum ɗon nan ko anga respectugol kadi hoore mum kam mi wata innugol. Parce que neɗɗo kaydi ko fii ma an, wona fii min de. Sa heɓi kaydi an, min an, walla min Lamzote mi heɓi kaydi, wona fii ma an. Ko fii sécurité gal hoore an. Hannde hannde no waɗa ɗo pan, si winndama ko marɓe kaydi ɓen artete nattede, heɗiɓe alaa ɓe. Nda tuma wana ko feƴƴi kon to honno Tunisie to, ko ɓen ɓe yaltina Guinée ɓen. Ambassade o ndaaru, te Doumbouya ko yehi ɗon, o artiri ɗo woɓɓe anndaɗa ɗon ko ɓe Sénégalais ɓe, woɓɓe anndaɗa ko Ivoirien ɓe. Kono sabu ko ɓe jotti passeport on koko ka. Joni an sa woni, a ala passeport, a ala carte d'identité, a ala carte jibinande, a ala carte consulaire. Aɗa an ko honɗum kontaɗa? So ɓe yima ɓe sikka ka agresseur jo tun walla ka ɗum ɗo jo tun ni. Faami? Aɗa wawi nattugo noddon 78 116 82 38. 78 116 82 38. Wawi yewtugo fii ko woni feƴƴugol. Min ko mi waɗa innugol. Min ko mbutade ko conseil guinéen ɓen e étranger wonɓe ɗo ɓen. Kala ko haaju men ala e mum wonen ko wonnen ɗon. Mo kala si woni marɓe bitikaji ɗi, parce que a ndaari wanna ɓe wonɓe yewtugo buy. Buy no faala innu Guinéen ɓe yaltu ɗo, yaltu ɗo. Ɓe wata ɗum ɗon. Mais honno waɗi? Woɓɓe kadi ko enen woni bonnangol hoore men. Sa ndaari kadi parti goo no toon. Sa jotti ko place ma, a nani hannde no piireede, on mo place ma fanka. A ndaari hannde bitikaji ɗin ɗo fof ko Guinéen ɓen jeyi. Sa yaari wona Sandinguer ɗo, ko Guinéen ɓen jeyi. Labe, Pita, Masi, Kundara, ko Guinée, Guinée ko Guinée. La Guinée 224. Te aɗa wonde bitiki ɗo ha Bargny, ha Sébikotane, ha Thiès, ha Kaolack, Tamba. Sa yehi a tawa ko Fulfulde woni yego e bitikaji ɗin. Enen ko jama anndinen, ko commerçant ɓe anndiɗen. Kono noon no woodi waɗɓe rak e mum. Kono woni rak e mum. Ko a nani, mi nani mo ɓawde ina, ko keddal woti luɓɓini maayo. Te ɗum ko goonga no. Keddal woti luɓɓini maayo. Pullo goto na bonna ko fulɓe fof. Sa ndaari kadi woni ko feƴƴunoo kon, ko ɓeyno goɗɗo no fellaaɗo Casamance ɗo. Ɓeyde ko Guinéen, ko pullo, ko pullo, ko pullo. Ko Allah walli en tawi na pullo. A faami ni, ko événement enen tun ɓe habbi. Sabu no honno noon kadi ko ɗum wonɗen anndugo ko hoore men, hakkilen ko hoore men, annden vraiment wonaa ɗo jeeɗen. Vraiment ɓooyi ma juuti a hootay. Konko min noon nane ko rek, ko leggal ɓooye maayo ngal wonata noora. On faami? Ok, wonaa inni ko ɓe natta Guinéen jo, ɓe nanga ma, ɓe natta ma. Non, non, ko marɗo kaydi ɓe inni. A faami? Si ɗa joyti kaydi, a wonay. Sa alaa kadi kaydi, sa jinda séeréer yoni, ya walɗa ko ma. Acca yaltugol. Sa acca noon séeréer, ha séeréer yoni, ramas ko séeréer fuɗoto. Faami? Ok, haray, salminen noon kadi, Jajang, Jajang, Jajang Aissa, depuis Ngor, ɓe Ngor ɓe salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi Binta Ba, depuis Rebeuss. Ɓe Rebeuss ɓe salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen ɓe Tolba ɓen, salminen ɓe Rukko Jinna ɓe moƴƴa moƴƴa. Salminen noon kadi Maymuna, Rebeuss, e ɗon e Siraɓe an Rebeuss, haɗa ƴetta goɗɗo ko ligne. Haɗa ƴetta goɗɗo ko. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Eyi. Ina nde yettono, ina nodda men on to? Mbeɗa nodda Grand Yoff. Grand Yoff, on to Grand Yoff? Arafat. Arafat, ha? Eyi. Ah, ok, ko honno ngon wata won ko woni feƴƴugol ni ko saare ɗo ko, parce que ay ni saare nde ni, ko woni feƴƴugol ko hewre étranger on, ko honno yiwɗa e mum an kadi? Ah, ni moom, affaire o no ɓe feƴƴiri ni moom. Si tawi weeɓanaama, fenjete de. Eyi, ni tawi wono aaden en koye boutique woni no. Meɗen liggortude affaire. DJ, retourne seeɗa. Ni ko ande Kara Ndiaye ɗo to ɓurti nattama e ɗeɗon. Eyi, kono sa ndaari kadi, sa ndaari wona, par exemple, min ko ɓurta innugol kadi. Parce que na ndaari wona woɓɓe goo, an si a jotti place, a anndi hannde no waɗene manifesté o, on mo bitike ma on joɗɗa. Goɗɗo tawatama ko bitike ma piyama ga. Eyi, ɓe wata no. Ha? Kono sa anndi gere no waɗede, awdi bitike ma on, haray ko on mo bonni. Ko ɗum to ɗo woni ara ga. Eyi. Ha? Eyi. Eyi, jooni noon kadi ko, par exemple, kadi ɓe haali ko hono fiyo ɗum fii kaydiiji. A faami? Eyi. Sa ndaari wona hay Auchan on Bargny to, ko ɓe ndaari, ɓay ɓe waɗi recherche, ɓe ndaari, ɓe tawi ko Guinéen jon wonno yeeso, ko Guinéen jon atti argol dajjita affaire on. Mi yiɗi ɗum ɗon. Mais min mi sikkayno kay, no kay gadde ko golle. Ha? Min mi enen tun non, wadde Sénégal ko golle na en ɓe ko manifestation maɓɓe. Wallahi azim. Eyi. Ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe bonni innde men. Ɓe bonni innde men ɗo. Billahi. Ko manifestation ji ɗi ɓe duwaka naddugol e mum. Andi dal enen pullo, buyno ɗo wonde woɓɓe ko nadduma nano fof enen ko ɓeyni ɓe kañum ko ɗo jibina, kañum ko ɗo jeeya, ko ɓen, ko ɓuri kon ko ɓen ɗon. A faami? Ko ɓen ɗon naati e yimɓe ɓen. Yo, parce que ɓeyni ɓe muñum kamɓe ko gaaɓe jibina, walla ko gaaɓe jeeya, parce que on waɗi. Min ko mi haali ko nani ko ɗo, min ma ko leggal ɓooye maayo o, ngam ma wontata noora. Haala rek, ko min, ko ɓen o ko ɗo. Joni, ok, frère, ala problème, ko gotum. Haray, merci, merci beaucoup. Comme ko wali kon rek, ko biti ko place o joyti ɗo e Grand Yoff Arafa. Kan kadi vraiment, ɗum ɗo waɗimo metti. Parce que ko ɗum waɗi hannde émission on ko comme genre ɗin, ɗum ɗo joni waɗe kala mo naati waɗa walla halat mum, ko honno yiye hoore mum. Hannde min DJ, lan organise samedi. A faami? Mais hay si lan organise samedi, walla Guinée, kala ko wata wongol e mum, respecte kaydi ma ndin, annda vraiment ka Guinéen si piiro no waɗde wona ko ma. E, kono ɓe innuɓe kañum ko Boy Town ko ɗo jibina, min mi yaa men piiro. Peut-être annda wonde ñande ko moni Colobane ɗo, lan dari ko hoore Falcon. Mi Guinéen ɓe buy, wona boyɓe buy, ɓe mbokkuno ɗo, mi yiɓe bugo kaaƴe. Min, mi noddi goɗɗe ma, min ɓe kaari, ɓe nana, min ari ga. O ari, min mo an, andi wona ɗo jeeɗa. Oy lange yon. Min a kono yata be ko, oy no ɓawi o yiɓe bugo tungo ɗo so o bugi. Min sa bugi ɗo ha ɓe nangima. E, a tampina hoore ma. Joni sa ndaari wona buyno ɗo, nana ko ɓe walta ɗon ko yaasi ɓe walta ko carte ɓe ittata ɓe waalo. A faami ɗum ɗon fof eɗen ngacca e jam. Hannde Lagine ko men ko Gine jeeɗen de, mais wallahi Conakry Bambe to walla waɗa Cosa walla waɗa Kapur Ray, walɗa ko yaasi, billa walla ɓe piyeede. Ara ni comme tan wonde arugol ɗo ni ko bana min ko mi arano 2014 ko mi ari Sénégal, ko yaasi mi walano Rebeuss. Mais c'est kamɓe sa walike, ala go tawma ko walɗa ɗon piyama, tawma ko walɗa ɗon ɓe yennama, ɓe accita walɗa normal. Mais hannde Guinée, a susa walla ko yaasi. Kana hunde waɗi walla ko walɗa ko nder cour. Ɓe aɗa laari Guinée hannde, galle kala, galle kala waɗa cour. Ko sabu no cour waɗana. Sabu ko holondiraka ɗon. Sa yi hannde ɓeɗo kala galle maɓɓe ala cour. A wawi walla goɗɗo e damga galle goɗɗo. Sa tuudina ɗon, hatta ka jam kadi ala waloɗa. Ko min taw ndaali. Ardinen hakkille. Andine, ardinen hakkille. Ande wona ɗo jeeɗen. Wona ɗon kam min mi monaki noon de. Wona enen tun wona nattere ko fof. Mali en, Guinée en, Ivoire en, Côte d'Ivoire en. Wona Guinée ɓen tun. Ɓay to woɓɓe goo ɓe naata ɓe haala. Indi ko Guinée ɓe tun a nattere oye. Ko étranger ɓe ni. Étranger no tawa. Na Guinée en, na Mali en, na Sénégal en. Hi kay ni, ok. Na Ivoire en. O faami. Haray ardini hakkille. Haray kala waɗo naatugol, o nodda ko 78 116 82 38. Arden ko émission men Arctique 224, DJ Lamzo. Haray de wawi ɗo gandi ko, hani ko sati ko no laati, DJ Lamzo, ɗum ko samedi yaro ɗo, haray ɗen toon ko ɓawo palle Niani Night Club. Haray ɗo gandi fans club DJ Lamzo, c'est la deuxième édition wonni. Première édition o waɗi, deuxième édition, DJ Lamzo. Haray kala arowo, no andi ko ɓawo palle wonda yawgol. Sa ari, ƴettu taxi maɗa, ha hawta, soda billet ma naata. Fréquence on ko yaasi argo inna ma ɗaɓɓa ko jundo, walla ɗaɓɓa ko jundo, ɗum ala to. Sa ari ko boîte adduma, mais yeyma tika ma on naata ko nder. Goɗɗo an, policier jo natta, nangatama ko dammugal, nangatama ko nder. Sa ƴetti ka taxi ma ari, wana burwi arduɗa ko doy arduɗa, ara naata, ama yalta. A faami? Haray may ndaare. Régie, so woni a paari ɗo, ko dawa yago ndaare publicité goto, arten ko plateau 20, so woni kadi ko woni ɗo e muwo, ko woni e ɗo muwo, arten ko plateau. Haray ɗo gandi, hande yombata, le 10 juin, hande na ko yombata. DJ Lamzo, ko paaka, paaka. Point. Voilà, voilà, voilà. Ino gandi, on nani ko wala kon DJ Lamzo, ɗum ko fans club DJ Lamzo, le 10 juin, ɗum ko hande. Samedi hande hiɗen toon e Niani Night Club, ɗum ko ɓawo palais watta en face de, ko ɓawo palais dal, place de l'Indépendance, ko hôtel Teranga rewata jippora yaa ko boîte to woni ɗon. Kono ko mi ananta jama on fof, mi noddi mo kala, won jottiɓe tigeji ɗin, e jottiɓe ɗum ɗon, ɓe andi ko événement naɓɓe, ko soirée naɓɓe, yoɓe yaw e jam, ko ɓe, yoɓe yaw e needi. Tentino yaw, yawɗe e needi, parce que enen Guinéen mbiɗen gandira yawgol, ho, moto Jakarta, porom paran, non, non. Sa hoddi moto ma gaare, no woodi ko gaare spécial, ɗum ɗon no woodi surveillé ɓe ɗum ɗon, a faami? So ɓe surveillé ɗum, no coda tikka ma, on naata, joɗɗa a consomma, ha 4 heures yona, 5 heures yona, immoɗa ya hoota, a faami? Samedi noon kadi, maare ngon, maareji ɗin ɗo gandi, kamɓe kadi ɓe wolnama law, ɓe Grand Yoff ɓen, e Fatou Tingueji. Samedi on fota fota wona seeɗa, kan kadi ɗo gandi ko maaren ɓen o tawa. Samedi noon kadi Bassirou Grand Yoff, kan kadi ɗon ko paaren ɓen o tawa e Bagada Parcelle. Bagata paɗe kangata ko ɗon ko parrain ɓen o tawa. Hiɗon anndi le 10 o ɗum ko hannde. Hannde mo mo tulti ŋatta e hondu. Mi haalanta on. Kala annduɗo DJ Lamzo no anndi, no anndiri mo peuple, no anndiri mo no, kono ko sagon kadi, si mi nodditi, si on ari, o anndi ko mi nodditi kon arɗon. Ko fans club o noddi ton kon arɗon. Are, taƴon tika mon 2500, entrain ko 4000, naaton. 2500 ko taw ma accata ma. A faami? Ko boîte adduma, na pure adduma, na gere adduma. A faami? Tawi hannde goɗɗo heɓi autorisation jougo ko ɓaawo palais. Anndu ko marɗo kaydi légal. So mo alaano kaydi, o gollataano ko ɓaawo palais. Ko ɗum waɗi kaydi hino respecta. Ko enen woni respecta kaydi. Mais kamɓe hiɓe respecti kaydi. Ko wuli wuli o, ko wuli wuli. Ko anji boîte ma, a mari kaydi légal, a yoɓay assurance, a yoɓay BGA o, a faami, a yoɓay impôt de domaine, a yoɓay ɗi fof, a faami, ɓe tirataama ya a gollu. Kono noon ene yawɓe toon men kadi, annden vraiment ko woni naɓugol toon, ko boîte naɓi en. A faami, ɗum ko samedi, ko hannde. DJ Lamzo, fansiiji ɗin fof. Te hannde ko mbaɗan ko hino toon kadi, hino ɗon kadi waɗay deux anniversaire waɗay toon, anniversaire ji ɗiɗi. Goɗɗum on ko ɓeyngu an ɗo, min ɗum ɗo mi haalta innde makko. E Rama Wokam. Rama Wokam, no anndi kan kadi o waɗay toon e Aïssa Thiaroye. Hannde deux anniversaire, ça fait trois, mais min bosango mi waltama, ɗum ɗon ko surprise wonta. On faami? Haray, salminen ɗon kadi Kadiatou Grand Yoff e jaaja makko ɗon. E salminen ɗon kadi Maymouna, Malika, ɓe Malika ɓen fof no ndaarde, haray o nodday 78, waɗum 116 82 38, e Jama TV tous les samedis, hiɗen ɗo émission men Article 224, ndaaron men, onon e menen, menen e onon. Jama TV, hiɗon anndi ko sati ko no laati. Ka! May régie, so woni no woodi toon, haray ko may ndaare morceau goɗɗo kadi, arten ko plateau men Article 224, hiɗon anndi hannde noon lan yetta ba, hannde kay, lan yetta ba de. May. Allo, assalamu aleykum. Allo, enen hettore no, ino nodda men on to? Wa aleykum assalam. Ah, mbuɗe télé on, mbuɗe télé on. Wa nodda Grand Yoff. Ah, on te Grand Yoff. On mbuɗe Yoff, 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 na Grand Yoff. Yoff, ah? Ok, on mbuɗe télé on, télé on si wawi famudirgol. On mbuɗe télé on si wawi famudirgol, so noddi ha soni ton on mi ƴetti on ton ɓuyɗon télé on. Ko télé on e ɗum ɗo no accodiri seeɗa quoi, téléphone e télé on no accodiri seeɗa. On faami? Haray ɗon anndi Akim 224 e entreprise avancé, so nani hannde songo no wole, hono ko Akim de ko ni waɗi ni? Non, ko ni. Hannde vraiment ko ɗum ɗon artiste, mi ami somma, vraiment fof waɗi ɗum approché o. Hein? Mi weltike, fof anndi vraiment no, ɗa ɗo waɗa ɗum jiga. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ina nange traité noon tamme on to. Ok, haray, ni, Akim, ɗon anndi Akim 224, kankadi mo joɗɗo e Dakar, entreprise vraiment, o waɗi ko laba, ko foti, ko ɗum woni artiste. So goɗɗo joinima Instagram, walla o joinima Twitter, walla o joinima TikTok, a yi affaire o, tawi vraiment jamon no waɗi ɗum fi, no waɗi ɗum moƴƴa, an artiste jon, windan on tigi. Sa ala ko okkamo, windan mo. Ɗum ɗon tun, janngo janngo so yaltini kan kadi o heɓa courage o waɗangol ma. A faami, hannde o iwi Guinée, nini mo Sénégal ɗo, entreprise o jonni Akim iPhone mandaro ma, vraiment, c'est extraordinaire. Ko ɗum woni neɗɗo. Min hannde si mi waɗanima, a yi ɗum ɗon. Ko mi waɗan ma ko anndi vraiment no moƴƴi, no foti, no laba. Koye mi yoɓe. A faami? Anndi ko ɗiɗo ɗiɗo woodi, ko yimɓe ɗiɗo woodi e nder aduna o. Marɗo jama e marɗo mbuuɗi. Te ɓe ɗiɗo no fota ter. Mo jama o no fota marɗo mbuuɗi o. Mo mbuuɗi o no fota mo jama o. Ƴetten goɗɗo. Allo, assalamu aleykum. Mo jama o no fota marɗo mbuuɗi o. Ƴetten goɗɗo. E haray on ɓuytay télé on, so noddi on ɓuytay télé on. Si wawi faminde ngol, tina ɗum haray wata woni ngol. Hiɗon anndi Akim 224 vraiment entreprise, mi waɗima ɗum, ɗum ɗon, min hoore ma mi waɗima ɗum bravo, bravo. Merci. Yo Allah kadi yo ɓeydu, yo ɓeydu, yo ɓeydu. Sa nani neɗɗo ko noon, a waɗe gore. A faami, ko ɗum gore noon. A anndina on tigi vraiment ko ɗum ɗon wonda. Haray salminen haray ɓe Rebeuss ɓe moƴƴa, salminen ɓe Thiaroye ɓen, ɓe Malika ɓen, moƴƴa moƴƴa wona seeɗa, salminen Diadiang Aissa depuis Mbour, ɓe Mbour ɓe salminen fota fota wona seeɗa. Hiɗon anndi sono faala kadi fii yawgo waɗugol assisté hannde, ko boîte ko men woni ɗon hannde, o waɗe 70 324 51 12, ɗum ɗon ko numéro en téléphone on non, 70 324 51 12, waawon jokko e DJ Lamzo. Sino faala kadi publicité ji doggeɗe ko télé ɗo, o waawi noddugo men ko télé, ko numéro affiché ɗon, walla noddo men min DJ Lamzo, walla noddo numéro télé on, ko nodduɗon e mum o, mi waawi arango, mi waawi yawgol han ko place ji mon, woni tailleur ɓe, woni bitikaaji ɗin, woni commerçant ɓe ɓen, woni tailleur, woni femboɓe ɓen. Wona sa ndaari wonade ko paykun ɗon, ko moƴƴi, ko moƴƴi lan ko lan hoore on, vraiment ko peddi ɗum, mari ko respect, mari ko teddungal, o ilan DJ, hannde a wayɗa waɗde émission ma, accu ara han, andi mi ara mi femba ma, fembo laɓango in mon, a grand, lan herta ma, mais mi aray, mi ari vraiment o waññi lan ko laɓa ko foti, ko ɗum woni neɗɗo, a faami, haray ɗo wawi noddugol men, waɗon ko 78, waɗon 116, waɗon 82, waɗon 38, ɗum ɗon ko télé, haray ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. A inde nge tan, ino nodda men on to? Alhaji Yoff. Yoff. Way. Ok. On te Yoff walla ko Marché Yoff, marché Yoff, marché. Marché Yoff ka? Eyi. Ay, haray hannde on nani ko sati kon no laati ka, on nani ɗum noon ka? Min nani ka. Ah, haray hannde hiɗen ko ɓaawo palais toon hannde, si Allah jaɓi. Ñaandi Night Club. Ok. Ok, haray kono ka inata fii ko ɓeydi ko e Guinée mi ɗaɓɓu kaydi kon quoi, kono ɓettata e ɗum ɗon. Ko ɓetta ɓe, miɗa anndi Guinée ɓetta kaydi. Ɗum ɗon ka kaydi. Parce que ɗum ɗo peuple Guinée e heewɓe, no am paggaay ɗo, ara ɗo sans kaydi. A faami? Te kadi, bien sûr, mi kinɗi ko haala naane ko. Ayi ko newde ɗo kon. Nande goɗɗum annda. Ay heɓaaɓe ɗo ɓen. No ɓuri annde hoore maɓɓe, ɓiɓe laggini ɓe ari. A faami? Ɗum woni heɓa ɗo. Mo jogii kaydiiji ɗo. A yetta jeppolo min koɗɗi goo. Ɗi fof mbiya fof ko alɓe ɓen. Hay haala maɓɓe mi tata sanango fii olof. Watta hono ɓe ɓuri. Ay ɗo ɗum woni waɗa piiji goɗɗo wata fana ɓe ko mi yii wonna haala ko non. Wallahi ɗum grand. A faami? Wallahi. Parce que min hay ko mi wonɗo kon ɗo hannde ko mi wonɗo duuɓi waɗi ko min ko ɗo mi heɓa ɗo Sénégal ɗo. A faami? Ko ɗon mi heɓa caare, ɗon mi heɓa miɗo yiya ɗo ko on mi gollata. Hannde tawi mi ari ɗo hanki, tawnda men ɗo heɓa ɗo, ɗum mo ari ɗo ɗum woni. Mi hay watte hoore maɓɓe, hannde hay minen Guinée so mi yewama ɗo, ko sabu maɓɓe. Wallahi. Daro e damal marché ji yonndi en no waɗi piji goɗɗo wata famude. A faami? Wallahi. Neɗɗo kala wona minen fof ko min anndi ko satti won minen ko Guinée 100% ɓe ko toon min heɓa, ko toon min hoota. Wallahi. Siko mawɗo e Allah min heɓa ɗo, hatta min hoota kadi. Wallahi. Hay so min jokki Sénégal hatta min hoota. Wallahi. A faami? Anani ko min Ko wa fa ɓe tan ɗon seeɗa kono feƴƴi ɗo ko. Mo ɓeyo anndu hoore mum. Ayi kono yaadi kon, kono yaadi ñaani ni suwaawi, komi haalde kala yahoowo. Yo anndu hoore mum, witta kaydi waɗa jiifo mo hannde ɗo, ɗo, ɗo ni. Mo alaa kaydi, e wala jogaaki ɗo consulat, sa yalti ɗo jemma. Yimɓe yaadi suwaawi, yaadi boole jogaa kaydi, wallahi jimi ko sami jahata directement. Eyi, mi yiɗi haalan ma. Voilà. Mo kala yaawo o suwaawi mo wonɗa ñaani hannde, yande ñaani kon to, miɗo anndi ñaani, yande ñaani, ko ɓaawo palais. Ko ɓaawo palais, sus. Eyi, ko ga sekita, na ɓaawo palais wiyata no sekita. Mo kala sa yetta kaydi mum yaha yaara leydi. Haya naayte motoji. Ko mi haali ko waɗa ɗum on fiscal, waɗa no faaliya. Ɗum no so ba anda ɗum no lami hannde. Ok. Ok. Ɗum ɗon ko ɓeto. Kay, mi woni kanko ɓettanta ma seeɗa. Parce que anndi ko sa yi ɗo wona buyno ɗo, kon ko yiɗa ko naane ko, mi haali ko naane kon, ko leggal ɗuuɗi woni e maayo wo ngam ma wonta noora. Est-ce que Non, non. Parce que ɓooy majjude kala ko alaa ɗo ran, ɓen ko Guinée, ka Guinée, ka Guinée. 100% kay. 100%. Ah, kaydi. Kaydi woni fii tagaaɗo. A faami, sa nani hannde goɗɗo no waɗa, a nani ɓe kaydiiji. Sa yehi, a tawi ɓe gollude partout, oteji no gollude, boîte ji no gollude, wana ko ɓe mari kaydiiji. Comme ko yiɗa ko rek, hannde neɗɗo wana, sa nani ɓeyde ko Guinée, na Guinée mi wona nattede, Mali ñono nattede, Sénégal ñono nattede, kay, Ivoire ñono nattede, fof no nattede, kono enen Pullo Fuuta, ko wawɗen, ko haala wawɗen. Est-ce que a faami? Sa andi ka a étranger jo ari jooɗo ko ma, ci piro no waɗede haaji ma ala e mum, mais waɗgo werante to kaarijo to, kaarijo to, kaarijo to, ha naada hoore ma, ukka hoore ma, problème ɗi a anda. Faami? Eyi. Eyi, ko ɗum ɗo waɗi daali, jama on daali, o wakkilo heɓa kaydiiji quoi, min ko, min ko. Ko ɗum woni nodda seeɗa, min kaydiiji an, hay naadi ɗa, min fof min weɗa min kaydi, sabu mawɗo. Mi faami. Mi wata kala yo respecte yaha ɗaɓɓa consulaire, ambassade woɗa ɗo, ɗaɓɓa consulaire mum jogo ɗum. A faami, min ko seeɗa ka goni. Hay yaagol ni sans kaydi mon ni ɗum alaa ko hay neɗɗo kala no waawi yaade kaydi mum, parce que hay sina o problème ɗo en cas Allah dandu goɗɗo annda accident ɗo yani piiji goo nana e laawol, a faami? Kono yaal kaydi ma ɗo watama ɗumannaade. Billahi. Ay. Ay, wallahi. Waaw, ok, merci grand, merci. Merci DJ. Merci. Allo. Merci, merci, merci. Haala on nani ko woni kon. Vraiment kaydi woni fii fof. Min ko mi wata haala ngo e yimɓe ɓen tun, kaydi, respecté kaydi. Carte consulaire, ambassade. Goɗɗo inni ma ɗo 10 000 walla 15 000, si ɗa kaydi jibinani ko 1500, photo 1000 francs woni 2500. Sa yi meɗen waɗi ɗum hannde e téléji walla ko sabu wonde woɓɓe ina 15 000, 10 000. Non, non, ko 1500. E photo 1000 francs woni 2500, si wonde hiɗa mari kaydi jibinande. Yaa ko chef de quartier on, ɓe jonnama kaydi, kaydi galle ko wonɗa ɗon. Yaa ko chef de quartier on, naɓa kaydi ma jibinande, naɓa no ɓe windanama galle ɗen ko hoɗɗa ɗon, e quartier on ko hoɗɗa ɗon, ƴetta ɗum ɗon, yoɓa ɗum ɗon 500, ƴetta ɗum ɗon naɓa ko ambassade e kaydi ma jibinande, ɓe moƴƴinama carte consulaire. Haala ko ɗum ɗo woni, ɓe anndi ko Wokam ɗo hoɗɗa, ko tele woni ɗo, ɓe anndi ko Wokam ɗo, Wokam hoɗɗa galle numéro karejo. Galleji ɗi fof no mari numéro. Galleji ɗi ɗo Dakar ɗo fof no mari numéro. Alaa galle mo alaa numéro. Ana haala galle annda hoore ma kaydiiji makko waɗa valable. Hay kaydi makko waɗa valable sa galle ɗe alaa numéro, alaa Sénégal ɗo. Ɓe inna ko numéro karejo wonɗa. Galle innde, numéro karejo, innde joom galle ɗe winnde, innde ma nde winnde, innde ko ɗa, innde chef de quartier o winnde, ɓe naɓa ɗum ambassade, debbo ɗa ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. Ah, ça va, alhamdulillah. Ine nge toon, ino nodda men on to? To Medina. Medina, rue combien? Rue 25 walla rue 22? Non, rue 5 angle Corniche. Rue 5 angle Corniche. Ouais. Wa, an kadi ko ni wonɗa yigo fii ko Guinée ɓen wona, woni ko ni waɗugol ɗo kon, comme ça, yawgol piiro ya waɗi ko no ɓe tanta ɗum an ka Guinée ɓen ɗo? Non, aɗa anndi en fait, e wona enen étranger, ko étranger tout oɗo wonde. Donc hannde, comme wonɗa haali affaire de papier ji ɗin ni. Min en fait ko Sénégal ɗo mi jibinaa, mais miɗo jogii kaydi jibinande Sénégal e Guinée fof, parce que hay aduna o anndantaako. Anndantaako de, wallahi. Tu vois, parce que min ko ɗuma on, comme consulaire ko wonɗa haalde kon ko 1500, so tawi tun hiɗa mari kaydi jibinande. O, exact. Ko 1500 francs gooto jonnetaade e moƴƴinanaa. Si j'espère bien que aussi, ɗum ɗon no woni facile. Ko ɗum ɗon ɓurata, par exemple, hannde Allah dandu, alaa carte d'identité Sénégal, alaa mo Guinée, alaa consulaire. Hannde si ɓe rawatima ko mbedda. Tu n'as rien à dire parce que aɗa alaa goonga. Ɓe sikka ka bandi sa. Tu vois. Donc, en fait, ko minata kadi fewndo ka sa min fewriɗo mo peeje ko hunnduko mum kon. Aha, exact. A faami, so en jogii ko hunnduko, ko kunnduɗe men ɗen, en jogii ko ɗum a honno koyɗe men ɗen, annden ka tippaten, annden ko wowlen. En fait, kadi si problème waɗi, mo ɓe honno place mum on jooɗo. Si genon ɓutti, ɗa waawi udditude, parce que hannde arsike ma on hay gooto haɗata mo mum. Wallahi. Tu vois, enen Guinée ganda hude, wona noon Guinéen tun, ko étranger on fof. Ko étranger on fof innaade, wona Guinée. A faami? Min ko mi watta haalugol ko fii Guinée ɓen quoi, parce que hannde ƴiiƴam ma, ko min ko mi watta haalugol. Ko fii, ko ƴiiƴam ma ɗan, ko Guinée jon, ko Guinée jon min mi watta conseil gol. A faami? Way, ko noon woniri. Parce que noon enen Guinée ɓen fewndo ɗo, hiɓe faala immagol pour yaltugol e tout, mais ɗum ɗo wona impossible. Parce que hannde sa yi boutique ji ɓurɗo marde valeur ɗin fof Sénégal o fayda ko Ko Guinée ɓe, Guinée ɓe jeyi. A faami? Donc ko ɗum hannde hiɗen janngude ga, ɗen golde ga. Et puis hannde Sénégal waawa Guinée. Parce que hiɗen gollude ñaami. Hannde sa yehi honno Bon Marché, boutique Pikine, ka hootirte ɗon. Sa yi bagage ɗi woni yettude ga. Te je sais bien que si tawi ko Guinée, par exemple, comme no haalirɗa noon, waalugol yaasi ɓe fiyete tout quoi. Ala. Kadi leydi ndi añana, et puis kadi kamɓe hoore maɓɓe fayda dañana. Mais noon si on ti woni étranger ji, hampari ƴetti hoore mum watti hoore kuuje yaltugol manifestation, si ɓe nanngima ko on perdu. Tu vois, mo ɓe dal, en tout cas, jogore waawen hunnduko men kon e koyɗe men ɗen, si problème waɗi mo ɓe yo firno place mo won ɗo. Ɓe uddita, très simple. Hay kadi mi toraade kadi fof mo ɓe ɗaɓɓu papier, parce que toon ka leydi toon hay siɗɗo men ñande no yaade ɗo Guinée, yo ar, iwde Guinée ara ka, mais ɓe refusino ɓe, parce que ɓe jowaaki papier. Merci. Soit consulaire ma ɗum, kaydi jibinande ma ɗum, carte d'identité, tout, parce que fof hannde no woni facile. Mo ɓe ɗaɓɓu kaydi jogo, parce que hannde Allah dandu, Allah dandu on ci mayde ka anndaaka. Luttay, parce que hay aɗa mannaaki, tu vois. Ɓe bugoto ma tun. Eyo, ɓe bugoto ma tun. En tout cas, ko mi conseillata enen Guinéen ɓe ɓen, parce que on est fier de nous. Voilà. Enen Guinéen ɓe hiɗen mari valeur, hiɗen respecte hoore men, mais problème men on fof ko woni kaydi, kaydi. E haala buy respecta papier. Mais papier ko presque ko ɗum ɗo woni neɗɗo. Ayi. Papier woni fii fof. Parce que no waɗi, kay ko no waɗi, hay daɗa wona Guinée, so daɗa wona village ji ɗin, village ji ɗin hoore mum. A yeeyi ɗon, a yeeyi ɗon wona mawɗo ma, jibine ɗon haɗa alaa kaydi. An ka jibina alaa kaydi, ɓiɗɗo ma jibina alaa kaydi. Parce que a yeeyi wona Guinée ɗo wona village ji ɗin, a yeeyta woɓɓe ko jibina yahata hôpital. Parce que sa yaali hôpital, ko honno heɓita kaydi? Oui, ay, par exemple, hay sa hannde si boobo jibinaama ɗo ni, par exemple, walla an a étranger jo, par exemple, si hannde ta, sa yehi préfet ɓertoma lanndaade, hay hôpital ji wona toon ɗo, carte d'identité ɓertoma lanndaade. Min ko mi ɗaɓɓata consulaire, carte consulaire, hay on tawi ko 19 ans mi mari. Tu vois, mais ko papier woni fof, parce que ko ɗon woni e janngude, ko ɗum ɗum ɗumannaaɗo, parce que mi bindi pour affaire carte d'identité Sénégal, hannde ɗum timi tawi, ɓay ko mi étranger de, comme pullo, yombata, mais ko mi yomba ɗaɓɓa consulaire mi jogo, parce que so mi guinéen. Ko mi conseillé to jamaa on fof, ko ɗum ɓe heɓu papier, jogo kay ko minen ko manifestation ɗo, annda ko honto yahata, annda ko haalata. Wota on tii taw woɓɓe no wowla ɗo, nannga e naatugol. Wonata normal. Parce que problème ɓe inna wo, a annday ko fuɗɗi, kono a anndataa ka o hatti. Wallahi. Tu vois, donc mi toroto enen Guinéen ɓen fof ko e ndaɗɗo papier ji jogoɗen. Anndon hoore min ka nder saare ga, respecten hoore men. Ko ɗum woni l'essentiel. Ok, merci, merci, merci. A jaaraama, merci, DJ. Merci, merci. Haray on nani ko woni kon. Vraiment ko ni. Hannde, hannde, sa yehi Conakry, walla a yehi Bambey, walla a yehi Cosa. Parce que min mi yehi Hamdallahi. Kono ko mi yawno toon, ko jemma men naatiri. Kono lan anndi ko moni taw ko laawol kon. Hay taxi moto ɓe, ɓe intama kamɓe. O yeeya ɗo ko men yago toon no hulɓini kamɓe ɓe naata toon o yeeya ɗon jemma. A yiyata ɗo, a yiyata Conakry ɗo, walɗa ko yaasi. Ko ɗo tun arta, walɗa ko yaasi. Min ko mi arno ɗo 2014 mi fuɗɗi argo Dakar. 2014 ko Rebeuss mi walano, Rebeuss yaasi mi walano, carte o meƴƴitano, hay carte on an on. Wa carte o nde yeeɓa, yeeɓa, anndira, wata jooni ko nde galle ɗo mi natta mi hibba ndiyan, ko nde galle ɗo mi natta mi looto, ɓay jooni haa wa carte on ko nganndilan, ko ɗo mbaɗeno piijandi fof. Haa wata jooni hay carte on an on, carte on an on ko hoore ɗum ɗo maɓɓe ɗo, mi bagatiji maɓɓe ɗo mi waɗata. Haa si mi artoy mi ƴetta carte on an on mi waalo. Haa watta jooni mi natta mi ndaara télé, si Balla Gaye Yékini no jippirde mi yaha mi ndaara, si Modou Lo o no jippirde mi yaha mi ndaara, haa jooni watti hay ñiiri waɗa to ɓe inna e ana Boy Paul bi. Boy Paul bi ñoona ɓe ñilanga, min na mi ari ɓe noddila mi ara ɓe ñaam. Sabu on ɗum, sabu kamɓe ko goonga. Ɓe mari ɗum ɗo, mais vraiment ɓe laaɓi reedu ngon sengo ɗon. Guinée jon, respectu kaydi. Kaydi woni ɗum fof. Hara ƴette goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Oui, min ko min yijjiti kon. Miɗo salmini ɗon Aliou Café, depuis Tivaouane Peulh. Aliou Café depuis? Oui, Tivaouane Peulh. Depuis Tivaouane Peulh. Oui, parce que j'espère bien que aɗa mo ndaar émission ma on, ko min Salimatu Jiwo Jombano Tingedi quoi, mais pour l'instant ko Dakar gani woni. Ah, ok, ok, ok. Miɗo yetta kadi Dieynabou depuis Tëngéej. Dieynabou. Ko jaajiraawo miɗon e nan mawɗo. Ah, Dieynabou depuis Tëngéej. Eyi, kadi ko groupe Ballal Jamaaɓe fof no salmina ɓe, fans club DJ Laye. Ok, merci. Groupe Ballal Fara ñaccala e goto. Groupe Ballal Jamaaɓe, woodi ɓe mi anndi toon seeɗa, mi sikki président la nganndi mo seeɗa quoi, ono mi yettere. Eyi, hay min mbiɗa hannde mbi ko waɗande en fait ko Aliou Café addunoɗo ko mariage on, quoi, des jours, mais en fait ko des jours tata on mi continue là-bas aussi. Allah nawran ɓe golle maɓɓe ɗe yeeso quoi. Ok, merci, merci. Way Aliou Café moom vraiment miɗo remercie de moƴƴa noon. Miɗo salmina mo ɗum fota ina seeɗa. Yewɓe kamɓe fof salminaama. Awa, yiino mi ɓurale salminaama en fait. En accala ko yetteɗa ko Diallo yetteɗa walla ko Ba yetteɗa? Ok, merci, merci, vraiment merci. Haade Aliou Café, salminen moƴƴo moƴƴo, salminen Ballal Jaman, groupe Ballal Jaman. Bakirani groupe Ballal Jaman, a nani nde maɓɓe gila ɓooyi, kamɓe kadi, on temps ko ari foti foli mi wonno, haade min kadi komi joue PC ji, a faami. Kono jooni famude jooni meɗen ko Didi Yaga, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Oui, Alda fuɗɗi nan landaade goɗɗum quoi. Hari annda ko tawi kono mimete wonna e miɗo e ko inde nden, mi landi kam inde ngal wallira inde nden, ko yaade ko yettode tum won ma wonma mais garawol. Ko Salimatu mimete en fait. Salimatu Ba walla Diallo? Non, non, Diallo depuis iwde Laggine Juntu quoi, Laɓe. Laɓe, on de Laɓe, leluma walla Juntu walla? Oui, non, leluma o. E ndita walla? Ok, aɗen salmini ɓe fof, merci beaucoup. Merci, merci, merci beaucoup. Ok, vraiment, oui, kankadi vraiment koni conseil ko jama kon no foti no laɓa. Ɗa wakkilo men kaydi. Kala jottiɗo kaydi a wone normal. Mo ala kaydi kadi général si yoni ɓe ramasay. Si ɓe ndaari ɓe tawi heeso ma ngon waɗi indice. Comme jan wona heeso amen ngon waɗi ñangue ɗo ni ɓe natte men. Kono ɓe natte heeso ma ngon waɗa ɗum ɗo vraiment ɗo woni ɗo ɓe accite. Ya lawol ma. Hay ka ƴetti goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Ɓuydu télé on, ɓuyde télé on. Ɓuyde télé on, ɓuyde télé on. On ɓuyde télé on, on ɓuyde télé on, si wawi famondirgol. Haray fota fota on haray no hattay, ɓendiren conseil ji, ɓendiren hakkillaji. Parce que no waɗi, Guinéen jo ko Guinéen jo, Malien jo ko Malien jo. Bissau ko Bissawenjo. Gambienjo ko Gambienjo. Sa ndaa ɗo na buy no waɗa ɗo, piiroji no waɗa ɗo. Guinéen ɓe ɓurta wongol heeso e piiro ngon. Tentino ɓe innaaɓe kañum. Tentino ɓe woy iwɓe keso ɓe, arɓe keso ɓen. Walla woɓɓe go iwa tun hara gila aro hewna duuɓi 2 tawi tun e piiro. Minen mi wonno tan Ablaye Wadda. Piiro waɗa en ɗo, ha baaba men jaɓatano men yalta. Sabu on ɗum piiro waɗa tun vup ɓe, ɓe naata min gonɗe cuuɗi fiyata men yaltu. Sa yalti e mum, a warama, ko an perdi. Wona ndaar wona manifestation feƴƴino, premier manifestation goɗɗo ko Tillel o woni. Ɓeɗon ko Tillel woni, biro makko ko mbuleti ɓe yeeyta. Ɓe mo mari ko funeejo. O yehi Centenaire ɓe felli mo ɗon. A faami? Jooni on Centenaire ɗo ɓe felli mo. Ɓe ari vraiment, ɓe ari ɓe hokki ɓe mbuuɗi, mais mbuuɗi ko wonki kin ɓuri mbuuɗi. A faami? Wonki no ɓuri mbuuɗi, wonki no ɓuri Milano, ɓuri fof, wonki, alaa ko ɓuri cellal e wonki, billahi wallahi. Mais noon, ardinen hakkil quoi, aray, ƴetten goɗɗo. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Ɓuyte télé on, ɓuyte télé on, ɓuyte télé on. On ɓuyte télé on si waawi faamude ngol. Wowlen ko woni feƴƴugol Guinée kon ɗo, ko woni feƴƴugol Sénégal kon kadi. Dumbuya kan kadi o inni Dumbuya, o inni kan kadi Guinée. Sa alaa kaydi, sidi hara ko hannde mi anndi ɓe anndi a yoɓay 80 000 feƴƴa ɗum alaa. Ko sa alaa kaydi Guinée, walla alaa kaydi Sénégal, sa wotto nga feƴƴata. Jooni noon, woɓɓe naatde ko frontière ji, nattide Guinée. Woɓɓe kadi iwde ɗo, yaha haa ko frontière Guinée, ɓe accira ɓe Sénégal. Jooni, comme jaadu affaire o woni concurrence. Te jooni noon ko ɓurten addude hakkille men, kala marɗo ɗo ɓiɗɗo mo alaa kaydi, yaw ambassade Guinée, ɗaɓɓa kaydi jogitoɗa. Si ɗa marɗo kotiraawo mo alaa kaydi, yaw ambassade Guinée, ɗaɓɓa kaydi. So woni anndi ɓiɗɗo ma ko ɗo jibina, ko ɗo jibinɗa mo, yaw ko hôpital ko jibina ɗon, liggantina kaydi makko jibinande. Faami, parce que buyno ɗo, ɓe heɓay kaydi carte d'identité Sénégal, mais fiye ɓe heɓu nationalité ko problème. Tentel anata ɓe landa ko man nationalité de, a tanga liggantal fi passeport. Ko tuma yawɗa déposé ko passeport, ko ɗo ɓe indema nationalité ma. Jooni noon buyno ɗo mawɓe mum alaa kaydi, kono heɓita nationalité aray. Carte d'identité, heɓe carte d'identité sans nationalité. Ɓe alaa mari ganaji moƴƴinay carte d'identité moƴƴa, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Allo, inde nden e toon, ino nodda men on to? Nodda on Colobane, côté ambassade Mauritanie ɗo. Colobane, côté ambassade Mauritanie. Eyi. Wa, ok, grand, ko honno wonɗa, ko honno yiyata fii ko ni, ko wona, ko woni feƴƴugol ko saare kon ɗo, e ko woni Guinée ɓen, ko woni yawgol tawe piiroji ɗin. Are men salmina o Guinée ko on ɗo, ko fof men annda sanala maɓɓe. Aray tigi tigi on ko woni important ko ɗaɓɓugol kaydi ndi. Ya jogii ɗo muuɗi haa wi ko mi yehi ka ambassade mi ɗaɓɓoy kaydi ko conngi manen ɗo jogii yaha kama ɗaɓɓoya kaydi min ko Kundara woni ka amen. Wallahi, wallahi. Kono jamais plus jamais ko Conakry aɗa jooɗoyi jimmi ka kan kaydi ɓiɗɗo mum alaa mo alaa kaydi. Ko goonga ɗon kadi. Kono goɗɗo fay ko enen pilo ndaaro hay ko soso goɗɗo nani waɗa ɗo tun hannde o wolta pular wolta ko soso wolta ɗo kadi wala ko nana waɗa goɗɗo ɗe balɗe wadde goɗɗo ka dambugal ɗo. Mo haala fii laamu min hadi fanka mi wonno grand mi wiiri ko fof hawti mi wiiri feƴƴi min mi nanaani ko wonɗa ko feƴƴi. Minen min nani problème lammi no gonti ƴettaama minen tawno e mum. Wallahi azim, wallahi. On turki Guinée en fof turki Guinée woni wonaa ngari ko dañaaga woni pullo wonaa ngari ko tago woni pullo naa ko ɗon pullo seede ko pullo ko kaydi ndi. Billahi wallahi. Seede en ko pullo ko kaydi witeni ndi. Wallahi. Woni o programme o fokkutuɗo ɗo ni joni no haare an enen pullo Fuuta hannde ka yawɗo wo Allah waɗi duwa e me waɗi barke men ka yiɗa wonde magasin a sikki ɓernde maɓɓe welto taa ko woni. Billahi. Kono jooni ɓe alaa e huunde ɗo ko welta ɗum kala koy ko bonnugo sukaaɓe ɗum pilli. Ɓe alaa golle ɓe walla. Min ko le 15 suuma yo mi ari ɗo kono inchallah mi wattoy jamma on ɗum ɓay hannde ambassade ji min ɗi fof no wayi hannde yakkaɓe ɓe ɗo jamma e ɗi yaha lagine kama moƴƴino ya arta. Anda hay min o wonde wolugol ɗo. Min yaha ɗo jom ema ko 1500 o 1500 ɗo jogaɗo aron ga. Min e hooran ko mi Guinée mi heɓi kaydi légal mi heɓi fof mi waɗi jugement mi waɗi fof. Gila mi iwti Guinée. Voilà. A yonata 3 mois gila mi iwi Guinée taw. Faami har non carte consulaire gaade har la jotti gaade. Kono min ko mi Guinée mi ɗaɓi kaydiiji ɗin fof. An ko Lamarana wiyeteɗa? Eyi Lamarana eyi ko min toon mi waɗi. Ok yeɗo ɗo wonde anngal gumbo ɗo fay ko mbaari am no yeeya café ɗo ka Kalifour tigi ambassade Mauritanie ɗo. Jooni haray ko ɗum on jaaraama weltani ko Guinée en fof. Merci, merci grand. Kono ɓe watta gila nulaaɗo ɗaɓɓa kaydi ɗi. Donc yejjitde kam kadi woɓɓe jooɗi kadi haa terrain ji mum ɗin hay mucci no majji hay ka iwri alaa ɗo wiya ma min ko ɗon mi jeyaa, ko ɗon mi jeyaa. Wallahi wona. Ba Sadio iwino. Billahi yetta baɓɓe kañum kañum si ɓe ari kamɓe ko ɓe hoɗu ga kam. Ba Sadio iwino mo yeeya teppilan mi o wondi e hotti a Guinée. Wallahi azim. Ko goonga de. Ko ñande Allah o Allah e faaden ɗo inchallah ñande ya Cellou Dalein Diallo jeli ka pouvoir ɗo inchallah a tawa ɗo naatoygol lagine ko problème sa ala kaydi a ni kay. Eyyo eyyo wallahi. Aray merci ni mbayna min toni kali en jarama. Merci grand, merci, merci wallahi vraiment. Merci vraiment noon. Ok ok. Merci. Ene ko koɗo kala fur bomboli fur pawa. Kala fur bombori mi yawno kapro ray ɗon. Merci merci DJ. Ok merci vraiment vraiment o nani ko woni kon. Comme kaydi woni fii neɗɗo. Sa heɓaali ɗo min hoora min DJ joom min haaldugol min lamano carte consulaire gila depuis 2017. Mi heɓi carte consulaire Sénégal, carte consulaire ambassade Guinée on. Kono ko mi tawno kaydi waɗaali ka ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Assalamu aleykum. Télé o ɓuri télé o télé o télé o. Allo. Allo. Golle Guinée yaani sara. Eyyi ina yettore ina nodda men on to. No wonɗa fof ɗo jam? Jam tun alhamdulillah. Ah, minen kaw ko Alassane Bari. Alassane Bari. Ah, ha Mali wara Suuge. Ha Mali wara Suuge. Wawa. Ɗon haala sangi ɗon. Ha Mali wara Suuge. Golle Guinée ko artene. Eyyi on ɓuɗa télé on taw seeɗa, on ɓuɗa télé on ɓuɗa télé on seeɗa. Awa so fa natugol ga on ɓuɗa télé mo ngon. Si min noon alo tun on nani lan tun ɓuɗa télé mo ngon parce que téléphone ngon e télé no accindiri seeɗa. Téléphone ngon e télé no accindiri seeɗa. Haala salmini noon ɓe Mali wara ɓen, ɓe Suuge ɓen, ɓe Sengeti ɓen, ɓe Bukuna ɗon ha e Keneeri ɗon ha e comment dire e Hamdallahi ɗon, ɗon ha e Lande konko inde ɗon Kankata ɗon ha ɗon ha Malinda Joweere ɗon fof salmini fota fota wona seeɗa en accala goto. Eɓe Fanga ley e Fanga dow eɓe Sangi. O faami Sangi eɓe Dongo Mumi ɗon ha e Malinda en accala hay goto. Salmini fota fota wona seeɗa. Salminen kadi e ɓe Kundara ɓen, ɓe Termese ɓen, ɓe Saare Ɓoyɗo, ɓe Gingan, ɓe Busura, ɓe Yukkunku. Salmini noon kadi Union Termese jooɗi ɓe ɗo e Dakar. Kamɓe kadi salmini ɓe fota fota wona seeɗa. Salmini wona Lamine Touré, salmini wona Sidi Dawiyaji, salmini noon wona Sori Kubiya. Salmini ɓe fota fota wona seeɗa. Salmini wona Lamarana Koosi. Lamarana Koosi salmini ɓe kadi fota fota wona seeɗa. Hiɗon anndi kamɓe kadi vraiment ɓe wadde ɗo ko laba tournoi ji, ko laba ko foti hadde tournoi ji no dema no mari doole, mais ko sabu manifestation o waɗi ha min arrêté taw ɓe arrêté taw tournoi o, mais bientôt enen e maɓɓe e garde maɓɓe ɗo ko demi final ji e ko quart de final ji ɗi jodden e maɓɓe walla fi ko noon feƴƴugol e ko combien de commune Termese mari, ko combien de commune Mali wara mari, e ko honno honno ko honno honno woni feƴƴugol toon, e ko honno woni feƴƴugol fiye fof wawa famugol. Hande Lagine ko 224, acca Mali, acca Kundara, acca Gawal, acca Boke, acca Laɓe, acca Masi, acca Piɗa, acca Lelma, acca Ley Fita, acca hay goto. Salmini noon kadi on Grand Ibrahima Ley Fita, Grand Ibrahima DT. Kanko salmini fota fota mo joɗɗo e pétition men wondi e salmini noon kadi ɓeyngu makko no joɗɗo e Wakam, kanko kadi salmini fota fota wona seeɗa. Salmini Moussa Ley Fita e Paté Ley Fita e ngacca hay goto. Salmini noon kadi ɓe Ayngel Soƴore ɓen e ɓe Ayngel Buruji Buruji. Salmini ɓe fota fota wona seeɗa e ngacca hay goto. Haray anden koye Guinée ɓe anden wona ɗo jeyaɗen. Anden ɓooy ma juut en hootay ko men. Ɓooy ma juut en hootay ko men. Si hande si waɗi ɗo pun ɓe nayi si innama fof o yaltu a yaltay jibinaɗa ɗo jogiɗa ɗo kaydi parce que ɓe andi ka ƴiƴan guinéen. Est ce que man ko mi alnongo fiɗa jottini kadi Sénégal? Ala ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. On ɓuɗa télé on, ɓuɗa télé on, télé on. On ɓuyta télé on si wa famudigol nanela moƴƴa. So noddi on ɓuyta télé on si wa famudigol. Haare wole fi kono feƴƴugol Lagine kon ɗo e kono feƴƴugol Sénégal kon. Si ɗum ɗo ɓooyi tampinayi en enen Guinéen ɓen. Faami? Teddo teddo enen enen Peul Fouta parce que ko enen yaltata, enen yaltata ɗaɓɓa. Sa nani wona ɓe wona wona enen Soso ɓen kamɓe kamɓe ko toon ɓe jooɗi. A faami? Wona Maninkaɓe buy ko toon ɓe jooɗi. Mbeɗa ndaari wona enen ko enen yaltata aɗa uddita place ɗo, aɗa yeeya café, aɗa yeeya gosorɗi, aɗa waɗa taxi, aɗa waɗa dal piiji ɗi fof. Sa ndaari hannde wona magasin ji wona Sandiniéry, sa yehi wona Sandiniéry hannde ko ɗum ɓuri ɓura natugol e nder Sénégal fof. Sandiniéry frigoji banana ɗin sa ndaari ata ko Guinée ɓe jeeyi ɗum fof. Te hannde si waɗama ɗo pan may may waɗen taji tan magasin ji ɗin ko toon ɓe atto yawgol. Ɗum wawi tota yehi wona Madina. Sa yehi wona Madina ko men ko fulɓe fulɓe ko fulɓe tun ɓuri ɗuɗugol Madina. A faami? Enen ko andira ɗen ko koye ngeygu andira ɗen. En andiraka armée, on andiraka ɗon ko ngeygu andira ɗen. Joni noon andirama e ngeygu e needi. Aren wonen ka maɓɓe ko sar ko sar ko sar maɓɓe wonen ko ɗaɓɓiten ko may hoten. Boy noon ɗo no marɗo galleji no marɗo terrain wona woɓɓe gon marɗo imabuji imabuji. Mais ñande waɗa ɗo pan ɓe perde imabuji ɓe perde e fof. Ko ɗo ɓe hotata, ɓe hotata. Sa nani a régli ko kaydi, ko galle a woni ɗo, hara koye Dia wonda. Sena Dia wona, billahi wa tallahi, ko ɗo yejjitata ɗum fof. Woɓɓe ko ga tun dade darna ko men. Joni après, so waɗo e panne on, o hoddira honno ko men. Woɓɓe gono ɗo, hay cuuɗu ngu ɗo ɓe ala. Hein? Joni noon inna an, hiɗa aɗa, woɓɓe go ara ɗo wonde ɗo, woni mijiti. Wona ɗo haa nawa maaya ɗo, ɓen wonde haa nawa maaya, ɓiɓɓe wonde ɗo haa nawa maaya ɗo. Yo hannde hannde ɓen, yo Allah dandu, so ya woni an, a mari ɓiɗɗo gooto, an, nene ma feƴƴini, ba ma feƴƴini, a annda ko mon, ɓe hollaali mo ko mon. Hannde hannde sa woni an ɓiɗɗo on tun jooni, a faalaama tun ko mon, ko honno wottirta? Parce que a hollaaka ko ma. A annda siɗɗo ma wonɗo ɗo. A annda papira ma, annda kayra ma, an a jibinaama ɗo, tun a woni ɗo, tun a woni ɗo, tun a woni ɗo, tun a jokki yimɓe leydi ɓen. Haray ko honno? Haray ko gootum. Haray, DJ, jooni, may ndaare haray émission on daal yettaama, ba neɓata waynoɗen. Haray ɗon anndi, tous les samedis hiɗen ɗo, hannde kadi hiɗen toon e Ñaani Night Club. Ɗum ko ko ɓaawo palais, ɗo mbaɗa soirée moolanaɗo, soirée waɗo toon hannde Guinéen ɓe e Sénégalais en. Wona Guinéen tun, wona Sénégalais en, ko soirée variété musique, ko fii fof. A faami? Ko mi watta haala ngol, so on ari, arde e needi, ardon doy, yawon, hewton. Ala goɗɗo ɓe nanngata walla goɗɗum ngo. A nani a nanngaama, ko an tampinde hoore ma. Ɓaye ɗo woni woɓɓe gono yaha ɗo boîte soode toon Real Dixi, walla so ɗo Rosé, walla so ɗo ɓen jogito ko junngo. Ten no fof no haɗa. Ɗi piiji ɗi no haɗa Sénégal ɗo. Yargol ko yaasi. Ɓe, ɗum noon, si ɓe yiima ɓe nanngete. Fimgol oris, si ɓe yiima ɓe nanngete. Ni, ɗin problème ɗon ɗiɗi ɗon, ko ɗum ɓuri nanngo yimɓe buy. Wonde danaɗo wonde 100 mètres ɗo. Sa ndaari plus tard ko Guinée ɓe ɓuri heego 100 mètres. So landa, so on annda kadi, yiye 100 mètres, hara ko marɗo ɗum ɗo, yiye 100 mètres lando ɗon, walla ñande go bientôt mi yahay ton, ɓe naɓa télé ji amen, caméra ji amen ɗi, mi lando. Fii kadi, yo on ɓurtu anndugol ko Guinéen ɓe ɓuri wongol ton. Sabu on ɗum, ko golle alana wonana tun naadi ɓe mum. Ok, haray, ƴetten goɗɗo ko ligne, arte ko ɗum. Assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Docteur Asi. Ah, assalamu aleykum. Oui. Ina nange to, ina, ça va? Ina nodda men on to. Oui, la gente ma, la jam. Jam to, alhamdulillahi. Waaye, mbeɗa nodda on Medina, depuis Medina Conakry. Depuis Medina Conakry. Waaye. Ah, ok, ok. Kono feeri position ji ɗi. Alhamdulillah, frère. Ah, kadi min jooɗi mbeɗa ha émission o, mais o waɗa musique ji ɗi kadi ɗo ga. Ala problème, kono ta nani musique ay no waɗede, ko woodi ko fitti ko sara ɗo, ko ɗum ko fii ɗum wona wolede ko a faami ka. Waaw, bien sûr, hannde mbeɗa neeɓaali ko mi ari, mbeɗen hawji quoi, Conakry mi iray ka. Ala problème, frère. Ayno moƴƴay. Ok, ok, bonaade. A waɗa yiite, waɗa yiite may. Mi waɗa, mi waɗa, merci. Ok, a weltanaama. Ok, Medina Conakry Bambeto. Ok, vraiment, sa yini no wolede, ko sabu kon feƴƴugol ɗo, kon wona wolede fii ɓe anndaano, ɓen annda. Parce que no woɓɓe goo no ɗo ko jooɗi ko galleeji no ndaarde Jama TV, hara ɓen ɓe yaltata. Walla no woodi woɓɓe goo, hara ganndal ngal ɗuuɗa e téléphone ji ɗin, hara ɓe anndaali. Ko ɗum waɗi si télé no waɗee, sabu on ɗum, ɓe jooɗi ko galleeji ɗin, ɓe annda, rewɓe ko mawɓe, ɓe annda, ko sabu ɗum wona wollireede fii fof ko waawa anndugol, hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ok, haray ko fii ɗum noon wona waɗireede, fii ɓe annda ɓen yo anndu. Parce que ni Guinée ɓe no nanngeede natte, vraiment, Guinée ɓe annda hoore ma yimɓe ɗo, ɓe bokki e piirooji ɗin. Allo, salamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo, oui, ça va, no welde? Ça va, alhamdulillah. Ina nange tonde, ina nodda men on to? Kayeto, depuis Bentali. Kajaru depuis Bentali. Oui. Awa. Ko honno wata heddugol, ko honno wata ɓe tan Guinée men, ko woni feccugol e saare nden, ko Guinée men woni yawgol tawte e piirooji maɓɓe ɗin, e ko yahata normalement e angal kaydi on. Kono mi comprendre ko woni a wolde de. Min ni? On ɗum annda on ma min ni ko piirgol woni waɗugol ɗo. A yew, tawa ko Guinée ɓe ka. Ɓe yaha ɓe bugo kaaƴe, ɓe sunna pono, walla ɓe yaha ɓe bokka e waɗugol ɗum ɗoji ɗin. Ko honno yiyata e mum? Mais ɗum ɗon, c'est pas normal, ɓe duwaaka waɗirde noon, mais noon enen kadi eɗen duwa respectude kaydiiji ɗe rek. Yo, exact. Darten hoore men enen Guinéen ɓe ɓen, kono wadde ko, sabu no goɗɗi ɓe wolde e men de, mais ko goonga. Ko enen duwa moftude ko watten ko. Ok, merci. Jooni ko mo okkanta ɗon, dédicace ɗon? Ok, hara miɗo mari mariage janngo. Janngo. Hara miɗo hollita ɗon jeunesse Himayan fof teddungal mariage am non janngo, ɓen tan woni heɓude. Mbaale teddungal. Haray jeunesse am fof no invita. Kutoma an, an kadi hara miɗen habbi ma, na? Ah, min ka? Si mi yehi mi waɗa e pooɗa ndunde, anndi menen ko pooɗa on ka, walla ko ndinga mo waɗi ɗo? Mi waɗay fof. Kono anndi ɓay Bentalen ton ko DJ Boss en jeyi ton, ko ɗum waɗi Bentalen ton menen men jeyaa ton quoi. Ah, min ka l'essentiel dal miɗen habbi on. Haray ko torotoɗen Allah yo Allah hulanno ɓuttinan men leydi ndi. Ok, merci. Min kala anndi la invite ma soirée ngon hannde ñaani hannde. D'accord. Ok, merci beaucoup. Alaa problème. Merci beaucoup. Tan heɓi après mi yaha e salle. Alaa problème. Merci beaucoup. Merci. Ok, merci beaucoup. Ok. Hay si no waawi wonde ɗo, mi hokkude ɗon son MSD. Alaa problème. MHD walla ko MSB? MSD. Ah, ɗum noon ko guinéenjo walla ko français jo? Africa l'Ouest. Ah, ok, waaw, merci, merci. Ɗum mo watti guinéenjo on. Alaa, y a pas de souci, y a pas de souci. Sud Afrique ɗum, waaw. Ok, merci. Ɗum kono, si no waawi heɓaade ɗum, ko ɗum sohla, non? Y a pas de souci. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Ok, DJ, haray émission ngon hewti tirage à la fin. Haray ɗon anndi, salminen ɓe kala wonɗo ɓe ndaargol ɓen, moƴƴo moƴƴo na seeɗa, haray ɗon anndi ɗe waawi yahgol publicité gooto, arten ko plateau men, mi waawi waytogol kay, kay ni faamuɗon. Haray en tous les samedis, samedi arowo hiɗen ɗo 14h30 à 15h30, haray hannde min tartu seeɗa, ko ɗum waɗi noon. Haray ko mboɗto haalango ɓiɓɓe Guinée ɓen, woni ko place ji mon, anndon, vraiment, kon arɓe, kon arɓe, wonaa ɗo jeyaɗon. Ɓooyi ma juuti on hootay. O faami, wakkil on kay ɗaɓɓen carte consulaire. Carte consulaire ko 1500, photo 1000 francs woni, ça fait 2500. Yaa ko ambassade déposa, ɓe moƴƴinanama carte consulaire jottuɗa. Gooto nattama Guinée, gooto biyatama, gooto yeynatama. So alaa kadi kaydi, annda si minuit yoni, yaw naata ko suudu ma, walda. Kala ko yaata, yaw avant que minuit ta waati walla 1h30 haɗa arti, parce que ramade ko 1 heure fuɗɗoto. A faami? Haray, salmine wonno ɓe ndaargol ɓen kala, annda hoore ma metti ɗum. Haray, ɓen toɗon ngi yafuye. Kala mo annda hoore ma, affaire o welima, haray ko noon men faalira. Parce que neɗɗo timmota quoi, ko wonɗa wonɗa ka hakkundejo, haray hannde la nodditi fop hannde ñaani, haray fof yo aru, waɗa men compagnie, annden vraiment, Wolofuujo on e Sénégalais jo on fop, maa ngi nuyu ñëpp, di xaar ñëpp tey soirée bi, ñaani tey du yomb. Ñoom Laay, ñoom Moussa Malika, ah, Alpha Thiam Peul, ah, ñee ñëpp maa leen di xaar ci événement bi. Xam ngeen ne événement bi tey du yomb. Sénégalais ak Guinéen bi la, asos la. Guinéen bi, Sénégalais bi la, inchallah dara du yomb. Haray metti, ñu dem ci publicité bi, après ñu ñëwaat ci yeneen publicité, ci yeneen son, ci yeneen invité, ci yeneen yoo xam te ne, waaw, maa leen gën a xam. Merci DJ, merci Wallof.